ajelo morso de beltina fedde dental fulbe nayi fof président Baylo Diallo mi salminima ko jegi salmina dendagal gonɓe fedde he on beltanama tigui adama ne bintama ɗon to France mo en accidi hakkille ɗo mi salmina ko jegui camina yayam nenne binton to sare gonne mam binta mi salminima ko jegui julli jariten ɗo wi teye ajelo morso de beltina Abdoulaye are beltanima no jagui Abdoulaye Ndiaye alias gaynako bo Saloum kamne ko toon to Espagne boy en accidi hakkille no calmina ko jagui ɗon beltano merci beaucoup en beltani on tigi wonɗo ko beso julli teye oɗo morsono wonɗo ko to cœur de ville Kaolack e programme mo ganduɗa ka woni Ibou Yero Sira Ndiaye Ba ere ɗum beltano tigi accel en daare ɗum kam Ibou Yero Sira Ndiaye Ba sah e o morso mo ganduɗa kam woni Jombayel acce Eli Malika na ɓe mari dole ndeysaan ne daane leñol Modou Mbaye Ndiaye ɗome filla Tato wasani
Il. Ah! Mamma, mi gole Juven. Casamance, Dakaru. Eɗen ɗum beltono ko jogui wonɗo ko Ibou Yero Siré Diayba arani ɗo kam ko ruwande ko mbaɗoɓe ɓe ambiance kam ambiance kam ko ɗo kam joɗiɗo hen machallah eɗen ɗum beltono tigui eɗen calmina Amadou Ba toon to Sare Amadou Ba ɗen beltono tigui Mbayka a salminama toon to Godiaye eɗen ɓe beltono hakkillement ɓe gacciti hakkille kamen e Facebook e kala mo ganduɗa ɗo Sare e Facebook e min laara tan a weltanama tigui ay ceerno mbawi wat commentaire ji mon rek oɗon min ganduɗa ɗon e ɗumaynaji e Facebook so mbaɗi commentaire ji mon mi wawa on liran message ji mon ay ko noon tan min yarata e nder radio Sunuker FM compétence indépendance 20h24 minutes beso julle acede astafurlah oɗo waɗi kewo moɗo yugo ta wullati yewede Ndeysaan ay jawɗon ɓe ganduɗa oɗon min dara ɗon mbawi noddu e WhatsApp he ay so ɗon jogui WhatsApp o tan on mbawi noddu hen min ƴettama en direct walla dédicace ji moon ay so ton ngala WhatsApp o darate écran e Facebook live feere ko jiyat ɗon 77 313 23 32 so noddi hen rek min ƴetta on en direct waɗon dédicace ji moon ay jambinde aussi commentaire ji moon waɗon partage émission mbaɗe partage Ndeysaan
ayca merci beaucoup en beltani wolum wonɗo ko kewe Mamadou Yugo wota wullati yewede machallah hay goto wota wullu yewede wota jeewede wayi wota jeewede ayca ko noon tan yarata ɗo e radio Sunuker FM compétence indépendance crédibilité juste pour vous la première radio africaine à Los Angeles ɗum beltanoma ko jagui ayca caggal ne gimmiɗen e mum kiɓiɗoɗen e Ndiaye Ba o wi gare ndende ɗo mon sonno ko dañƴo fayida hettoɗen boko jagui Bendiyatande bama gomen Allah gonden ono hani wiye tawi wesɗi pullo hono hani wiye nder men pullo nande hami ngol jinnganoɓe leñol meɗen sey pulagu oɗon gandi pulagu koko weeli ɗum tagi mbimi kala mo ganduɗa ka pulloɗo foti farno ganda ko gonɗa koye weeɓani wona bo kala wonata pullo jiɓɓeɓe won fulɓe ɓe keewi kono wona bo kala Allah okki gonɗa pullo wadde nden yimɓeɓe ɓe kala ma oto noto ɓe eɓe ganduɗa ɓe kala e fulɓe ko jiɓɓe dañ buzz tan kala jiɗɗo dañ buzz noon koye fulɓe kalata saabu hande sernuɓe ko fulɓe lamɓe ɓe ko fulɓe moƴƴuɓe ɓe ko fulɓe moƴƴuɓe ɓe gari ne ko fulɓe wadde ndenen ko heko heddori hen haydara heddorani hen te ɗo kala belɗo ɗo hakkille ka pullo wadde foof ko fulɓe jii en ayi de ayca mbaɗe commentaire ji ɗi oɗon mo ganduɗa min dara en direct mbaɗe commentaire ji mon min ganda gonɓe ɓeɗo ayca mbaɗon aimé mbaɗon partagé ay ci Babacar Diop bis ba man yow lay door marto tay
Babacar Juba Juba te dama lay dóor marto quoi aca yónneel yow de sa loxo dafa dagg kenn mënu laa dóor marto te dama lay dóor marto quoi Babacar bis ba anja hoonama merci beaucoup en beltanima ɗum tigi wonɗo ko Ibou Yero Sira Ndiaye bawi ngare ndenden oɗon gandi noon ko dendal woli doole saabu hande sa laari kala ko rendi rek la ko neɗɗo wawanta in hande sa heddi ko dendal woni doole addu leɗɗe sappo ndentindiraɗe mbiyaɗe ɗe hela daara hay gotal helata kono sa waɗi gotal ngal rek ngal gewe tol ngal hela wadde en gandu ko dendal woni gonga ndenden enen sen dendi rek kala ko jiɗɗen en dañatin merci beaucoup Ibou Yero Sere Ndiaye bayen beltani mum tigi daren ɗum kamne Ali Ndoye o wi lawol baɗi kon ay hono ɓe ko ɓe ganda min dara binde min ganda ko hoɓe bindi ay son bindi message ji mon min dirana ɗum ɗi en direct ha mbaɗe dédicace ji mon par message mbaɗon aimé mbaɗon partagé ay ko pulago weli ɗon ketto émission kawral fulɓe ɗo e radio Suñu Kër FM compétence indépendance crédibilité so weli on noon mbawi wadde télécharge application amen son jeeyi Play Store wona Apple Store Suñu Kër FM ci merci beaucoup weltanama tigi en beltani wonɗo ko mo ganduɗa ka woni Ali Ndoye Ali Bicci Sana o wi lawol badik eyyi caggal no gimmiɗen kibbiten sanguide joti ba dialal joom bawal o wi Diara Hawa Ndiaye ay ci hande ko tan yarata pulagu meɗen fina tawaji meɗen Bele njilla jera bela doma yo bamma kala matambo inde diine desan
ayca merci beaucoup Cheikh Sow weltanama tigi Cheikh Sow ayca kam no woni accira hakkile Facebook live weltanama Cheikh Sow ko noon tan ini yarata suñu Kër FM ayca jala jom bawal mbiɗa jara hawa ndiaye machallah en beltanimo tigui on ɗo ko Assane Guiɗon Tati Ba l'enfant série de jammi eɗen ɗum beltamo tigui ayca ko noon tan ini yarata ɗo e radio suñu Kër FM caggal ni gimmiɗen e mum daare ɗum Ali Ndoye Ali Bicci Sana o wi ayo ay ndeysan Elimanka. ayo ay rewɓe mbawi leleya
Eli Monica. jen beltane mon tigi wondo ko alindo ya renen beltina non ko jagi mbay demba bo jali to bunya gere calmini hen matière no so to ciofak on beltana ma tigi sa ko jeewo kam no wi ayo ay e bebe wulli wabe Yumma belda Jayo endara kirta be jerne take mai mo ami yo male tare matargel ya to jani ke bu bawuri kame bura samma kuma e ibo yo mo jwala jigalo yo e amadu julde koyo pero samma jari jido por de nyanya nama
ay ce gayna ko mo salum tonto Espagne min beltini ko jagi en calmina ka Ibou Djibé tonto États-Unis boto to Ohio en calmini ko jagi Ablaye Bokum kamne Ablaye Bokum boto en calmina ko jagi ka wondire Moussa Bokum e dendagam gonɓe to États-Unis d'Amérique en beltiniɓe ko jagi ayca merci beaucoup en beltanima ɗum tigui machallah o wi ayo ay sakuji e wonɗo machallah morso dañde fayida en morso belɗo 20h49 minutes kamin yoni ha joni tan ɗon ketto émission Gawral Fulɓe ɗo e radio Sunuker FM compétence indépendance crédibilité juste pour vous la première radio africaine à Los Angeles ko wiide rek oɗon ɓe ganduɗa haɗon min daara en direct et live oɗon mbawi waɗɗeme mbaɗon commentaire mbaɗon partagé aussi kon son mbaɗi commentaire dédicacé ji mon min lirana on so weeli on ne mbaɗon abonné page amen Sunuker FM machallah mbaɗo abonné ko jagui ɗum nende min dokka doole ayce ko noon tan in yarata ɗo e radio he 20h50 golle Sara dari o wi daare yaadu ñaayo acca Rare Desert. Kodi pulaguna weli aɗon gandi ɗum hoɗo en welata ndeysan taw ɓe nana gumbala jombayel ngel ngel wabagel nanne mawɓe ɓe jooɗi rewɓe ɓe jooɗi sukaɓe ɓe jooɗi boɓe ɗiɗi jooɗi aljuma ndewtu ngo futrogo juulama ha bari jombajo itte toto daɗɗoyano mo nanne galle gorko mum ndeysan fof en ɓe beltiɓe paɗi wadde o lelde ndeysan mawɓe kala na suka gorko kala na suka debbo ay bo kala ƴetta konngol so pari ɓe ko heddi ko gaccana bimbi seɗen coro kamba machallah ko ɗum ko fulɓe na welina teddi machallah ɗum ko enen tan dañi oɗon gandi ko fulɓe tan garata e ndewtugo mumen a lamdota ko homboni jombajo gorko a lamdota ko homboni jombajo debbo ɗum koye ndimago jiya ko fulɓe tan natata e nder galle mumen a lamdota ko omo woni ɗo mbobri e homboni ndesaɗo suka ko famɗi mbobri koni famɗi kala andanda ko ndesani walla ndi resaka ɗum koye ndimago jiya ko fulɓe tan natata e nder galle mumen gandanda ko debbo dañciɗo mo e nder galle he e andal ko dañite a lamdaki a andat siko gorko walla wona debbo ɗum ɗon fof koye ndimago jiya wadde fulɓe ko tedduɓe fulɓe ko anduɓe gila gandal ngal ko
dañ be gandal gila gandal na dañe ko ganduɓe gina na ande ɗum koye pine fulɓe jiha danam ndeysaan ay ci do ko kolle sara mo sono wara noko to wete neti aja merci beaucoup en beltani waɗum tigi on ɗo ko kolle sara machallah ko ɗum mbimo tigi rek machallah pulagu koko weeli pulagu kala mo anda en tan ko kam yawata in sabu neɗɗo hande sa woni pullo ka poɗɗo farno ko gonɗa ko machallah sabu hande rek kawrata neɗɗo rek ta koye leñol jenolol de o wima min mamam jibinɗo mamam ko pullo ɗum noon foof ko yidde wonde pullo ɗum tagi ɓeɓe ganduɗa hande koɓe fulɓe e panorani koɓe goni ko ta ina kam jalni parfois tawra hene neɗɗo min de mi nanani pular moyen farnora walla min ɓiɓɓam ɓe nanani pular sabu ɓe ko ɗoɗo ɓe jibina ɓe nanani pular haɗa en farnora ɗum ɗon wona ko foti farnore ay hande ko parnora hande min ɓiɓɓam ɓe koye nder Dakar ɓe jibinaɓe nani pular koye nder France ɓe jibinaɓe nani pular ko nder Angleterre ɓe jibinaɓe nani pular sabu hande koreji men fuutankoɓe hande hayso ɓe jeehi nder Paris taɓe nani koɓe goni ko ɗum ɗon koyen faaro ko ɗum woni faaro eyyi taɗa woni woɗɗi hande eyyi ma jibine nder tubakoɓe hande ɓe kaala pular labtuɗo tos tawa ɓen tawa hono wiyete tubakoɓe ɓe koye mumen taɓe jiɗi nan pular saabu nino ɓen sukaɓe kalita pular ɗum koyen faaro ko ɗum woni faaro noon kono wona farnorde min ɓiɓɓam nanani pular walla min mi nanani pular ɗen farnora min komi pullo mi nanani pular ta yaay ma ko pullo bamma ko pullo haɗa jibina e pulagu ha neɗa e pulagu ha gimmoɗa ɗon rek meɗo ha jangde tubakore seeɗa ɗa garta mbiya min mi nanani pular haɗa en farnora ɗum kam vraiment min ɗum ina kam muusa te bomi onon hoɗon inan muusa ɗon ɓe ganduɗa ɗum kam kettiɗo gandi ɗum inon muusa kawra hande ɓiɗo e pular ɗum haalde pular tawa ko kaɓo walla ko jeerjeero walla ko fuutanke kala e mum pular joɓatamo jaabo e pular tawa dañi complexe jaabugol mo e pular mi nanani pular walla pular on labtadi mboyin mantora mboyin farnora mais ɓen hoko poɗɗen ɓe o an jibinaɗo ara aynanno meeɗa jangde ma seeɗa an daña bakel seeɗa tan jaaha puɗɗa toon jangde université mbaɗa toon duuɓoñ seeɗa tan mbiya wonta nan pular a nanani pular garta ɗo haɗa tampina yimɓe kala kaldeɗo ɓe mbiya ɗum e haaldata ɗum e pular ko ɗemgal janana kaldata ɗum tawa ngal ɗemgal ngal kaldata ɗum boom ta nani gal ko jagui boom mais vraiment ɓen ko poɗɗo waɗe dénoncé quoi min ɗum koko musata kam ɗum ɗo mine yiɗi mbaɗenen tem vraiment kalene hin barkinalaɗo Mouhamed gare mi wudditani on antenne o noon ko 77 313 23 32 77 313 23 32 hay son ndewe WhatsApp he mi nanna on oɗon mbawi wat commentaire ji mon ne commentaire ji ɗi dañi fayida mbaɗe commentaire ji mon oɗon ɓe ganduɗa oɗon min daara mbaɗe commentaire ji mon mbaɗon aimé mbaɗon abonné par ce que ko ɗum okkata min doole ha ɓe mbawa émission ji ɗi ni no hannirta ni acca daaren ɗum kewe o yi Busel Mody Sow
Kewɗo morceau kewe Mamadou Yugo bayni torten auditeraɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗatno suivre guila 20h ha 21h moins 1 minute on beltanama tigui wonɗo ko émission men kawral fulɓe présentation Elimane Ka on beltanama tigui men totta rendez-vous altine garo so Allah hollamɗo jaaɓi émission goɗɗo kawral fulɓe 100% Pulaar e musidɗo moon Elimane Ka en beltanima foof en ayte c'est avec ma on kebre division mon émission suñu père matin en ndey mari dabo équipe mom on beltanama tigui mbalen jam